jam mi salmini onon fof ko musidɗo mon Elimane Ka arde rek seeɗa rek weccodirde mon miijoji kala mo ganduɗa haɗa en dañi ko kalɗa ɗo wawi yaha e commentaire aji he binda en ɗon inchallah par ce que mami artuɗo e vidéo goɗɗo hande noon vidéo o mo faati e ko yaako ɗe balɗe Sénégal saabu en dartinima leñol fulɓe ngol ɗeɗo balɗe ngol tooñe ko jagui e nder réseaux sociaux ji he ha tengti e saabu kala mo ganduɗa hande aɗa jogui compte ma TikTok walla jogui téléphone ma haɗa naata e TikTok ñande kala sa tigui honduma a ƴeŋŋini ko heeɓi vidéo ji ɗi tatati rek kawra e neɗɗo mo ganduɗa mo ƴetti hon mbondu sappini leñol fulɓe ngol ɗum noon ko hunde ganduɗa ene teska ko jagui ɓe jenna leñol fulɓe ngol ko jagui te ɓeɓe ganduɗa hande ɓe daroɓe jenna leñol fulɓe ngol sa lartidima ko yimɓe ɓe ganduɗa leñol fulɓe ngol ɓuuri ɓe laabi ujunaje walla million aji eyyi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hande ina kam muusimina personnellement te enen noon fulɓe ɓe eɗen poti daro kalen hen hanin addete ɗo ko ganduɗa ko welata sénégalais ɓe saabu Sénégal gila dawa dawi ko wiya ko lesdi ndi ganduɗa ko lesdi jaam ko lesdi ganduɗa ko lesdi teranga te on teranga noon en jiiɗamo itto te waɗi ɓe ganduɗa hande ɓe daari ittugol ɗum saabu hadde ɓe natni ko wiyete ko leñam leñamagu leñam leñamagu noon kala ɗo naate lesdi rek ya andu lesdi hande caɗele natanidi e ko ɗon noon Sénégal fayi hande saabu ɓeɓe ganduɗa hande ɓe jenna leñol fulɓe ha ɓeɓe jenna yumma walla ɓe jenna baaba ɓen hande ɓe natni leñol leñamagu saabu golla si ko wiyete ko cousinage ni addeteɗo yagal hakkude sereraɓe e fulɓe hakkude sereraɓe e joolaɓe ɗum ɗon foof ko innode rek Sénégal jaam wona ɗo tawa sa hawre séréer haɗa wawi deɗɗodire mum tawa wona ƴettoje wona haydara sa pullo si hawre bayɗo deɗɗodire mum tawa wona ƴettoje wona haydara kono hande noon ko ƴettoje yiyeteɗo aɗa huccite leñol ɗo ɓe wiya ko ganduɗa a teganino hay ɗon ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa nde wawi addu ko hawni e nder lesdi ɗum noon ɓeɓe ganduɗa kamen goni kelefaji ɗi état mo Sénégal gaccite hen hakkille ko jagui ɓeɓe ganduɗa hande ɓe mbaɗa vidéo ji mumen e réseaux sociaux ji he ɓe jenna leƴƴi ɗi ha tengte leñol pular mbaɗe feere mbaɗone mumen enquête mbaɗon ɓe arrêté saabu waɗa ko kewoyta ko ganduɗa ina welata hay goto saabu affaire leñamago heewi lesɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗi guerre tawa ko ɗum addi en enen noon hanen jottoyo toon yon cuur gila e law yon cuur gila e law ko ɓawlata koye kaaɗa men guittanin ha en laaɓa en kaɗam no wawa ranwu ko ɗum woni ko ganduɗa ko kamen woni gonga leñol fulɓe wona cakan hande kala ko moƴƴi ɗo ko fulɓe kala ko moƴƴi ko pular kala ɗemgal cellugal hande ɗemgal pular ɓuurma sellu ɗum ɗon guediyankoɓe men foof gaddi hen ɓe gaddi hen wittoji labɗi tos eyyi wadde nden yoɓe gacciten hakkille ko jagui ɗo hande galleji sernuɓe gonɗi ɗo Sénégal foof kala galle mbo jinnuɗa ɗo sa laari leñol mumen ko fulɓe labɓe tos wadde ngol leñol ngol wona leñol bongol ko ngol leñol lamɓe ko ngol leñol waliyuji ko ngol leñol sernuɓe wadde ɓen hay goto fota daroɓe yenna e réseaux sociaux ji ɗum noon ina waɗe yimɓe hewɓe hen deƴƴi ɓe kalani hen kono yoɓe gimmoɓe daro ɓe kaala hen hande in ɓurtata juuɗe ko ɗum tan jinnomi hande beccidiren hen miijoji kala mo ganduɗa a laari oɗo vidéo mbo welima yo waɗ commentaire min mbaɗa partagé e gandon inchallah ma en gartu ɗo e inchallah ko musidɗo moon Elimane Ka, assalamu aleykum wa rahmatullah.